KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma so problème animal mon ebe Africa hayo yam ye hayo yam ye hayo yam ye ebe Africa jarama assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Findi TV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nourdine Hamad Alourahi Sall gorko mo daara halaɓe e ndewre makko en juurima ɗon dendagal seeran ɓe furankoɓe en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen adde jodnade bandiraɓe jonde men kewɗen jodnade bandiraɓe kala saaha émission meɗen debbo Africa taw ko ɓinguel mon badiragel mon miñiragel mon nin kemi wiide Sali Dia debbo mañam liduɓe e lidu bani buuɗi sippata rewɓe sippata jaam li heewi waɗande on hande kadi en jetti Allah kadi nde bismiɗen ɗo mo ganduɗa kadi ko La Lion no kemi wiide ni debbo jambaro mbarude ndewri tigui kono noon somi welama wi ko funeram tawno ko ma jumel séri on woni Jalika Gadjigo debbo mo ɓundu Kumba Malik walla sen belama nawten ha to cilon daga weelu koyle wala nammade on hande invite ɗen ɗo non gasata so nan dokken mo kongol o salmina bandiraɓe Jalika ma chéri bisimilla ma émission men debbo Africa assalamu alaikum bandamen assalamu alaikum Salimata Dia en calmini Findi TV en calmini aussi téléspectateur uji mabɓe fof no beewi en jetta Allah ina laado muɗum kadi eɗen jetta jinnaɓe meɗen eɗen jetta sernaɓe men e waliyaɓe men e yettirde ɗum Allah ina laado kadi hebde kadi fartange jottaɗo ɗo kuccitae téléspectateur uji Findi TV wonɓe nder leydi e wonɓe caggal leydi kamɓe fof en mbiɓe jaam ñalle mabɓe en calmini aussi joom galle o par ce que sa naate galle kadi poɗɗa rewde damal ɗum noon en calmini ɗo kaw men Abou Diop e technicien ji ɗi tawɗen ɗo fof animateur uji animatrice machallah jarama ma jumel séri min calmitimama min juurima min beltinimama kadi e jaabugol invitation o no mbiɗani so tawi neɗɗo naate galle yo rewe damal en jetti Allah en jetti ardiɓe galle ɓe bandiraɓe gorko Daoud Moussa Dia salminama ko noon tigui mawni ko Haroun Moussa Dia ha to Burkina Faso directeur men général ka Abou Samba Diop mawɗo ardi bonnani salminama juurama koye makko tan dewrten calminen personnel Findi kala kono noon en jetti Allah en jetti sponsor meɗen leader woni KP mo Elas Demba Ka KP gorko pullo dañƴo artire leydi muɗum waɗi investir nder leydi mum ƴetti ɓiɓɓe leydi kadi en liggina on woni Elas Demba Ka gorko pulno parnorɗo mo fulɓe fof parnorto kanko tigui jeeyi oɗo transfert d' argent mo ganduɗa ko KP transfert d' argent keddiɗi kono noon waɗi ko transfert d' argent keddiɗi mbaɗande tawno kañum ko 0 franc ɗen gandi kala transfert d' argent bawɗo wonde ɗo kala ko neldata ne waɗi ko joɓata walla saɗa tiro waɗa ko joɓata kono noon kañum ala ko joɓata saɗa nelda so tawi aɗa tiro ala ko joɓata saɗa waɗa kadi dépose aɗa mofta halisma ala ko joɓata adde noon ɗum woni ko kalisma ko an jeyani hoorema ɗum noon bandiraɓe jeeya to Play Store mbaɗa ɗum téléchargé portal mabɓe walla app store wodande joguiɓe iPhone ɓe KP noon kalɗo mbawɗon yaade e burkaji amen EDK min jogui toon KP so jettima mbawi versatde moon kalis so jiiɗi tirade kadi ɗon mbawi tiroyade toon kono so ɗon nelde kalisaji mon koye dow leecce moon lelloto ɗon neldon kam min mboɗo jogui KP mboɗo nelde Jalika hay mbuɗum yoɓata o tiro kadi kanko hay mbuɗo yoɓata kono kadi boutikaji ɗi ganduɗa kewɗi baɗɗi transfert d' argent so jeehi mon taw toon KP wadde bandiraɓe fulɓe foof yon duir jaaha mbaɗa téléchargé KP tawno ko ballal miskineɓe tigui ko ballal fulɓe tigui ko ballal Sénégal naɓe foof
wadde noon ha joni eɗen garta e ma jumel so wiyama Jalika Gadjigo mbiyen debbo mo ɓundu Coumba Malik walla mbiyen debbo mo Cilon wadde ko debbo fulɓe kala kono noon min gandi Jalika hande ko debbo dariɗo hande e pulagu ngu kono kadi ko debbo mo ganduɗa ko desaɗo jooɗiɗo e suudu mum kono noon kadi wona tan femme au foyer ko une femme brave mo ganduɗa ko gollowo e hande woni entreprise uji nan ɗo e Sénégal kono noon halpureɓe kewi wiide konngol ñaƴata koye hunnuko jomum mbawi andude seeɗa e caggal nde Jalika woni jangguɗo ha heeɓi bac muɗum hol banggue mo yaari e banggue liggey ha hande hoto Jalika hande tampata hoto liggoto e nder entreprise uji Sénégal. ay Sady Dia weltade tan e artude émission men Debbo Africa saabu sa wi Debbo Africa hande vraiment la femme africaine waɗi évolué no feewi sa wi Debbo Africain mbiya yodɓe mbiya aussi yontaɓe mbiya laatɓe mbiya des femmes entreprenantes mbiya des grandes intellectuelles mbiya des grandes politiciens mbiya aussi rewɓe jaɓɓe resede kala ko ɓe mbawi kala ko Debbo Afrique wawi wadde ene waddi hen jaɓde resede e wonde less joom galle muɗum donc c'est la femme idéale c'est la femme mo ganduɗa ɗon yimɓe foof dartata e yettere Allah noon sen jeyama e ɓeɗon rewɓe e Afrique donc en jettanen ɗum jommen no feewi eyyi Jalika kono mbiruɗa ni ko debbo ɓundu Coumba Bannane Boub Malick Sy par ce que bam ko ɓundunki mbiɗa jeeya to e Sira Baydi Paté koye département de Bakel e commune Gabou jeeya jibinami ko Tamba commune toon galle bam jooɗi woni hen mbiyami kadi komi futanki par ce que nena mbiya ko Cilon daga weyndu koole nammaji kadi ɓe mbi ko ɓundu immi ko Fouta gonga koma Fouta dilli nde ɓundu heeɓa gonga donc mbiɗa wawi tan komi debbo Pul komi debbo africain komi debbo aussi Sénégal najo yettere Allah noon hebde jinnaɓe jiyaɓe e leñol wiyetengol fulɓe ke mi jibine kadi mi wona oɗon pullo Allah hokkami fartange wawde haalde kadi ɗemgal pular ngal tawmi ngal hokkami kadi fartange wawde janggoyde hami heeɓa kadi connaissance uji goɗɗi e ɗemɗe goɗɗe ɗe ballitorimi pour e nder gurdamam ɗum mbiɗa yettir ɗum joomam no feewi mbiɗa yettir ɗum aussi jinnaɓam nenam yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum mi yettir ɗumen kadi babam yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battande makko no mbiɗani ko noon Jalika jibina ko Tamba toon mawni toon janggi ha heeɓi baccalauréat série S2 to e lycée Mame Cheikh Mbaye mo Tambacounda après noon fuɗɗi arde Dakar comme min ngala université mi haalta ɗum ɗo ɓaari ha joni min cuwa arte heɓto garmi université Cheikh Anta Diop mo Dakar faculté de sciences et techniques département sciences naturelles après ni jam toon hakke mi DS2 pellit mi waɗoyde formation professionnelle jami institut goto no wiye institut supérieur en informatique mbaɗmi toon inscrire ha kemmi toon licence nden kemmi toon licence gimmimi toon luttimi Cheikh Anta département maths info pour wadde licence professionnelle en création et multimédia support de communication donc ko toon kemmi licence pro am duttimi easy mbaɗoymi aussi master o jaltumi noon puɗɗimi nadde e stage uji mi rewi ɗo e ɗumɗoji kewɗi boîte uji kewɗi ko wayno RTS par ce que ko stage noon a ɓooyata toon nde gimmimi toon noon cakkitirimi stage ko Grand Théâtre National ha mbattumi liggade toon pendant duuɓi gimmimi toon patumi ministère mo plan Sénégal émergent mo docteur Cheikh Kanté ha hande alhamdulillah mbaɗmi créé un plateforme biyeteɗo Kalissi Group e gonmi hen PDG mbiɗa liggano hen hooram continue noon wadde mes activités politiques mais aussi wadde inscrire pour ɓeydude gandalam pay oto kalten ɗo mbiɗa waɗi inscrire pour wadde master goɗɗo en administration des affaires donc ko on woni Jalika aduna kam ko sippiro tan ko dogdaro te goto foof to tolni hen ɗo poɗɗa tan ko warñude ha mbaɗa marqué empruntement par ce que ka jahowo janggo e janggo sene simte taw anne kadi wonko mbannoɗa hen ndaw gonga machallah Seydi Gadjigo parcours o waɗi fayida no feewi non wadde so tawi hande en paami hande gonɗon ko gonɗa koto Cheikh Kanté entreprise uji moɗon goni ko to e Diamniadio actuellement omini en face assemblée nationale immeuble Telium on gummima Diamniadio ministère o wonti en face Diamniadio woni immeuble to banque BNE woni ɗo immeuble Telium wiyete ok joni ko ɗon bureau ji PSE goni PSE so wiyama plan Sénégal émergent plan Sénégal
émergent donc ɗum ko hunde wande fayida wadde noon ko jubbunode sala seeɗa tan e parcours jaliga ha gandon tawno ɗon gandi en meeɗi bismademo ɗo en badde makko ɗo kadi yewtere wonde fayida yewtere ganduɗa kadi c'est très suivi yimɓe jeeɓi ɗum kadi yimɓe baɗimo apprécié no fewi kadi guila nden yimɓe ene mbiya tinno waɗa feere kadi bismoɗa jaliga mataw guila nden ko haajuji ene keewi tan temps o heɓaki kono so wonani ɗum mataw ne mbaɗɗen tan makko émission so woni lebbi tati en bismottomo ɗo tawno émission waɗi gartam ha yeeɓoɓe komin namdiri ɗum wadde noon hannde kadi so tawi en invité mo ɗo mi yiiɗi seeɗa jubben e banggue rewɓe saabu ɗum jaligo ko neɗɗo c'est vrai ko dariɗo pour wawde wurnude hoore mum wurna ɓesgu muɗum en tant qu'une femme brave kono kadi ko debbo dariniɗo rewɓe so wiyama kadi émission debbo africa mbiɗen ko émission kaɓatoɗo sabamde rewɓe keɓni mbagu mumen émission jiɗɗo yaltinde kala debbo dariɗo kadi émission jiɗɗo kadi wadde encouragé kala debbo jooɗiɗo beele en ummo daro wasa wiide min komi debbo mi wawa e tawno biso ɓiɗɗo jibinama debbo o nafani so jibinanoma gorko o wona nafowo kadi hande ummade daro o wona jambar fawake debbo fawake gorko fawi tan koye neɗɗagal ngal kadi woni wadde réussir tan ko hunde ganduɗa woni koye gandi hoorema wona pour section ala woni debbo woni gorko so yiiɗi wadde réussir tan o tinnima o darni koyɗe makko tan ma Allah wallumo ko ɗum woni mujibu émission debbo africa ɗum noon hande eɗen gandi ken rewɓe c'est vrai gaga wonde rewɓe liggotoɓe rewɓe heftinaɓe e rendo ngo ken rewɓe kadi famuji au foyer ken rewɓe reseteɓe nde tawno eɗen gandi debbo wawa dañde ko ɓuuri wawde joɗade fonde famille muɗum kono noon eɗen jii hande dewle kewɗe ene mbawa dañde caɗele rewɓe kadi gona victime uji taw ɓe ganda holko addaniɓe ɗum taw ko wasi andude pawat koyngal mabɓe enen kewi nande ene wiye so tawi jomum resodiri e gorko yo wat certificat de mariage so tawi jomum mbaɗi certificat de mariage so tawi seere gorko wiye alay saago jaaha mbaɗoya certificat de divorce hewɓe ene gandi ɗum kala baɗɗo ɗum kono beele hay sinno a waɗani certificat de mariage so tawi a seere gorko o so tawi a yahani mbaɗoya certificat de divorce beele jomum ene wawi waddemo poursuivi ko wayno bigami ha addanma caɗele walla wawonde ay Sali Dia ko question mo gadda ko question baddo importance no feewi e surtout ɗiɗo jamonoji men to gonɗen joni aɗa sa ƴeewi mariage koye parcours administratif neɗɗo jeeya bon je ne suis pas une professionnelle du droit mais won connaissance uji ɗi joguiɗen hen par ce que neɗɗo so jibinama pour waɗa exister déjà il faut ƴewni acte de naissance woni yeehe état civil makko état civil o noon fuɗɗoto ko guila ñande neɗɗo jibina ha neɗɗo ñande maayi ɗum woni état civil neɗɗo ɗum woni parcours o ɗon par ce que sa jibinama a waɗanete acte de naissance sa faye nadde école mbaɗaneɗa extrait de naissance pour mbawa natirde sa yeehi ha woni heeɓi woni duuɓi mbaɗaneɗa carte d'identité nationale sa resama mbaɗaneɗa certificat de mariage par ce que ɗum hollirta an hoɗon statut gonɗa sa woni kadi woni duuɓi kadi a restaka aɗa jogui ko wiyete certificat de célibat woni certificat célibataire ko hollirta an ka célibataire beele hay certificat célibataire no ene woodi par ce que woni entreprise walla woni liggeyaji saɗanate hen walla woni concours aji walla woni ɗannule a namnete taw ka baɗɗo marié walla taw ka divorcé walla taw ka veuve walla taw ka célibataire donc ene waɗi certificat de célibat waɗi certificat taw ka divorcé waɗi certificat de divorce taw ka marié waɗi certificat de mariage donc ɗum ɗon ko état civil jeeya ko noon continuirta aussi ha neɗɗo so sankima e hoore mum yo Allah lelnu waɗante ko certificat décès pour hollira kanko o maayi so ubbama kadi waɗi certificat d'inhumation wona kanko gurdam makko fuɗɗi ko guila ñande waɗa déclaré o jibinama ha ñande waɗa déclaré o ubbama te ɗum ɗon foof wonata koye fichier gurdam makko wona kayitaji hollira kanko o rewino e dow leydi o rewino koye leydi tawa jibina heno waɗi ɗum ɗo heno waɗi ɗum ɗo heno waɗi ɗum ɗo ko heno joofi ɗon ubba donc en étape mo ganduɗa ko certificat de mariage mo nannuɗa noon donc ko fati affaire mariage leydi foof ne jogui ko wiyete code de la famille je maîtrise pas les autres leyɗele keddiɗe mais code de la famille sénégalaise koko waɗi stipulé so neɗɗo waɗi mariage so yiiɗi taw ko mariage civil mbaɗɗa walla taw ko mbaɗɗa ko mariage par coutume woni jaaha juma tan hume hay ɗum a waɗa déclaration juma to a humanama
tagi joni ma jumel hay jumaaji di mbad don certificat dewgal huma e juma joni odon fay yetata nawa mairie mais en général enen surtout enen halpulaare enen fulbe so neddo humanama ene way humede nder galle way humede nder juma mais so be gimmi may dum don après be ciet ala sedantagal donc wiette tan parce que neddo humanama e yeso yimbe e yeso julbe e yeso Allah parce que neddo humanama e juma ko yeso Allah humana woni sedeji mariage ko don haadi auto Allah wat nyande joom certe aussi joom daro tan yemi serima nodda jinnabe joom nodda sedeji mbiya a séri gassi mais code de la famille sénégalaise dewgal bon tant que tribunal sa jogi certificat de mariage ça serama il faut njaha ane gorko o fof yeso juge ndax ton certificat de divorce hay sinon badana certificat de mariage son badi certificat de mariage il faut njihon yeso juge badon certificat de divorce son badani certificat de mariage aussi ko juge dan wayi bonu dewgal ngal donc a jongu wiata série de men kono an debbo tu es obligé njaha dartoya certificat de mariage ko signé na certificat de mariage taw on ciiri ha pare de on rutinto naweto juge no duma no do debbo badon certificat de divorce joni so tawi a wadi yani certificat de divorce parce que a jeggi tan min hande komi desonodo wadane joom gallo certificat de mariage ko kumal tan bidani kumal juma ko seediji tan julbe jodi min ceeri mi jaggani hay papier goto nan don mi wadi yani certificat de divorce joni kanko gorko holko wawi rewrude em hawadem cadede bangilam par exemple ça sere gorko taw koy galle tan cier dum walla on duki on cieri wadi seedeji be mbi o serima kanko o yo serima o de'iri non taw enen ken julbe en jaggat eddo wana so eddo o gasi an way jodorade non jango do way finde jindira e goddo gadda galle mon jinna ma ganotire makko après o humanma mais so humanima gorko mo cierda o so woni kanko o mo andi loi o mo way bonu dewgal ngal parce que o yahat o portement plainte commissariat wala gendarmerie wala brigade de recherche o wi o mo jogino debbo makko o serani dumen humanama e goddo te odon délit wete ko bigami joni an debbo a wadete poursuivre bigami gorko kumando mo wade poursuivre complicité de bigami holko way tawde moy dum an gorko ado way sokede ha 5 ans de prison an debbo sabam da yiran humdanama e debbo gorko gordo pilito devant la justice ko worbe didon jogida yeso Allah non ko gorko jogida mais enen il faut pas men Sénégal ça y odon code de la famille way marsude enen en gona république islamique enen kan république laïque donc enen badi constitution men badi des codes baden code de la famille baden code habitation baden code structurel baden code énergétique donc on est obligé manam koko faye do men baden respecte didon code ji di nganda loi Sénégal ko dum hokuma loi Sénégal non hokkanima ciereda an debbo ala certificat de divorce mo ganda ko juge doit prononcer ko woni ay gorko goddo c'est très important dum ale sagoro be gandu dum parce que ber sikirewbe andu dum en famdi hewan so tawi don joni an en tant que debbo gorko won desundiri wadani sedantagal e bangi papier ji kanko a danci gorko goddo o ari o portum plainte bela ana wa an debbo wiido on desundirani walla kanko ale sago hol preuve aji wa hukkude kankon ko jom galle ma wonno taw ala papier ji hayson ngala papier parce que hande be jaggirto dumen jumaaji di so e kumani woni fay mo bidabe tottuma hande hayso ko dewgal huma ko nder galle ay hat iliman juma walla jogido gestion juma wada certificat de juma walla sa huma na may gorko il faut wada cede hay diine jabi pour dewgal wona normal il faut wada cedeji il faut wada tenge aussi te dum don rewata koy jungo yimbe kaari yetti ni tengi kaari dum don ko pour sedantagal wadde ko didon seede nyodo to mbiyo ko jom galle makko wonno mais dum don loi woni andi ko jom galle mon parce que boni fof on aymi ma galle ba ma ye hurtu ma galle makko a fami walla kanko arti o watti walde galle mon donc enen ko société ouverte jogiden leydi ndi yimbe fu ne gandotiri no pamirta hay son jibdinani hande an sa humna may gorko e legal soit an yehito makko soit kanko yehito ma te alandi kam e diine meden jabani an gorko ne arane wala suma taw resani ma enen société men anda concubinage hay si c'est accepté et corporation meden
needi men diine men ndimagu men jaɓani en ɗon donc ɓuuri hen sirde que ça seere gorko hayso ko nder galle tan ceerɗon haysa ala certificat de mariage yaaba tribunal mbaɗa déposé mbiya ka darto certificat de divorce kamɓe ɓe kolluma holon lawol ndewata ha mbawa wadde validé certificat de divorce on jeeya hoorema sa waɗani ɗumen sa heptoyi gorko goɗɗo à tout moment laamu ne wawi fawade dow hoorema par ce que gorko ne wawi yaade porte plainte wiya seeranoma meeɗa seerdema te o jogoto preuve seeranima par ce que an ala certificat de divorce mo signini nam ɗon laaɓi wi ceer kono so tawi gorko o wawi jogade cuusal o wiye ko kanko wonno joom galle ma te laamu en jaɓanamo ɗum gaga certificat de divorce o walla gaga certificat de mariage o on ngala ɗum beele an debbo anne ala droit so tawi kanko no yo resuwi goɗɗo debbo goɗɗo jaaha portan plainte walla ala hen droit puisque leydi ndi ene jaɓi polygamie e aɗa andi leydi sénégal régime o min ñande foof mbiyami loi code de la famille nde windete mbiɗa sikki debbo tawaka gonga par ce que sa ƴeewi waɗi favorisé ko worɓe waɗi favorisé ko worɓe à 100% mimi sikki hay debbo goto jooɗaki koto onde windete nde franchement parlé enen muusi ala ko mbawɗen hen ma en kaɓe hen kam mbiɗa andi ma iwoy mais fuɗɗima ƴettude temps par ce que gorko sénégalais kanko heure nde o weela foof o wiyata o séeri wonta jaam te ala fof ɗo mbaɗa rewde makko e banggue justice ha keeɓa gonga e dow makko eyyi par ce que no joguiɗen ko code paternel no pamirta par ce que hande sa humanama e debbo o waɗat porté inde yettode ma par exemple Sall yettete ko Dia humanama joni e jetteɗo Sall o wattata wiyede ko madame Sall a faami sukaɓeɓe mbaɗata porté ko inde bamma ko yettode bammaɓe kadi ko gorko o waɗata décidé holton kotton a faami par exemple an o hoɗi Dakar joni gorko mon o hoɗiti ko to wiyete Koccari to ɓundu amen to kanko jogui droit o jogui droit wi ittudema Dakar o wima Sali koɗoyen Koccari par ce que ko gorko waɗata décidé domicile conjugal o holton wonata donc ɗum mbiyatuma koto nde windete nde mi sikki debbo tawaka ala ɗum koye debbo tawaka ko kamɓe worɓe tan ndendi ɓe bindi kon mabɓe après ɓe mbaɗi ala sago waɗe dénoncé e dow men so ɗum ɓenni aussi gonɗen e société mo ganduɗa koko waɗi accepté la polygamie a wawa wonde ka ɓiɗɗo julɗo mbiya e diine he mbiɗa jaɓa ɗum ɗo mbiɗa salo ɗum ɗo aɗa andi diine bon wona domaine am ko ami forani hen diine ko nene fof ken julɓe ɗen gandi ken julɓe e mais diine forçani hay debbo goto yo jaab nawligu o wi ko gorko ene jogui droit resde rewɓe nayo kono o wiyani debbo foof ana force ma jaɓa rewɓe nayoɓe aɗa wawi tawi andi ɓerɗo ma jaɓani aɗa wawi wiide min mi natta e nawligu gonga mais enen ɗo wonti kadi aada men mo ganduɗa debbo suusa wiide min mi nawlirtaki wiyete ko anda hoorema o ko puyɗo oko bonɗo niidi oko naggam oko ni oko na donc ɗum walla gorko o ɓeydo hebde pouvoir par ce que so humanama e Sali Dia hande wonko manque mo ƴettoyat goɗɗo o watta hen gonga oɗon kadi wonko manque mum ƴetta goɗɗo o watta hen mais an debbo ala manquera mum ni mata ko wiyete ko tan ko sehlam goto wino o wi sa jooli oto ma o wiya naate nder riwuji Dakar o wi kala ñande jaltuɗa Dakar o wi haadama nattude galle ma yi ngel mo oppinma ngel gonɗo mo goppuɗa galle o par ce que ma yi padɗuɗo gonɗo galle ma o jonon sa wi debbo mo jiiɗa joɗɗo walla jontade baɗon jaali ko fof tan aɗa resiya galle ma heew et pourtant debbo gorko mo kumanɗa o kanko o wonani complet à 100% o wayani no jiɗɗani à 100% mais ana ala droit an ƴewoyde banggue et puis société o ñoƴƴatuma société o haɗatuma wiide an aɗa jogo critère walla aɗa jogo ɗum ɗo manqui walla ɗum ɗo manqui ɗum ɗo manqui donc debbo tan tu dois être soumise tu dois être soumise la soumission mi ene moƴƴi c'est une force mais si c'est réciproque kadi taw baɗanteɗo soumission anda wona force mais an ko diine ma walla respect mo joguiɗa hakkude mum e ma o ko ɗum taki an waɗa comporte noon par ce que aussi debbo soumission ko force e muɗum so woni o faami holɗum ɗum firti eyyi donc pour duttoɗen e point men o ɗum waɗi debbo hande ceergal ko gorko jogui tan dal no pamirta gorko tan final kañum jogui dewgal wadde kañum jogui gorko tan final hande kañum weele seera wiya mi seerima ya debbo ne ñagoɗo dande duuɓi sappo duuɓi jeetati ronka yo gorko salo wiya seerani et pourtant kadi enen fulɓe walla enen société africaine en ngala habitude nawde gorko men lawol eɗen jogui hen gacci ni cikkaten sa mbaɗi kene boni so yettima ha toon an debbo waɗa préféré joɗoɗa motta mette ma perta temps ma aɗa fada kanko ha hande hakkille makko arte makko foof
wonma accord de divorce wonma accord de divorce alors que c'est pas le cas dewgal ko yimɓe ɗiɗo mbaɗata ɗumen so goto anci dewgal ngal ne iwa tribunal ne itta ngal wiyete ko incompatibilité d'humeur min yinno mi natti yidde mo amin kaba amin ƴettotira a jogui droit serrede sa yi tribunal wiyata motif divorce o que incompatibilité d'humeur humeur uji mabɓe natti wawde wondude natti wawde yadude mais en kewani yetta toon en tant que debbo ko gorko tan ƴettata initiative mi tampimo mi mayimo mi seerimo yo yaltu gallam alors que c'est pas le cas debbo fotan yaltude parce que aussi ko galle makko kanko aussi ko galle makko an de liggoɗa pour wadde brigade nde kanko omo warña pour nede sukaɓe pour defte pour fittude pour lawyude pour wadde maintenir galle o daro donc ko doole ma e doole makko e warñede makko mbaɗɗon galle onon ndendimo mais à chaque fois so debbo seerama en Afrique walla enen ɗo ko debbo yaltata et pour aller où kadi e ɗon hay banggue l'islam wonko tagui l'islam ne wiye so tawi a seere debbo yo jooɗo jagga edde muɗum won wiyoɓe edde ko 3 mois kono wona 3 mois ko 3 règle woni ma jiiya fileru laabi tati mensualité eyyi joni noon kono enen ene satti ɗo jiita ɗo min de mi yiyani taw debbo ceerade tan jooɗi jaggi edde mum e nder galle joom galle muɗum so jomum seedama yuma ƴettu bagage ma ɗon ƴettu bagage ma jalta gallam hay sinno ko 4 heures du matin te joomum yaha te aɗa jogui droit heddade e nder galle aɗa jogui droit wasde yaade aɗa jogui droit wasde yaade normalement fotani yaade eyyi kadi so tawi en jeehi banggue taw wona banggue l'islam en jeehi banggue laamu an debbo gonɗo e nder galle aɗa resa e galle ha jibini nder galle aɗa jeeyi gallo ɓiɓɓe ma ne jeeyi gallo hay sa seere gorko aɗa jogui droit heddade e nder galle he ha noon ne dañƴa gorko foof aɗa andi Sali eɗen mbaɗa erreur par exemple taw ko gorko ganduɗo loi so yiiɗi pertindema en droit ji ma e nder galle he o serma o wima yaltu gallam joni sa yalti ɗon yahata addoya huissier pour waɗa constater que an a waɗi abandon domicile conjugal donc tu perds tous tes droits a perta droit e fof e ko ndendun ɗon e jawdi galle ndi e galle o e consort donc il faut rewɓe ɓe paama so jomum wima yaltu a jogui droit wiide mi yalta c'est chez toi an ala banggue goɗɗo jaaɗa tu as construit hay so kanko so terrain o ko onon ndendi te so nayuma lawol ne lawol ala lawol bangol yaltindema gallo wawa yaltindema gallo comme ça awa wonde duuɓi nogas mbaɗa aduna ma foof ɗon mbaɗa warñede ma mbaɗa gandal ma mbaɗa tampere ma e galle après jaltira noon juuɗe wole ala mais en ganda ɗum deuxièmement ko ɓuuri en hewde en jaɓata yettodade toon e worɓe ndimangu par ce que en général ko pasoma wonata walla en général ko bande wonata walla en général mo ganduɗa famille ji moon ko sehilaɓe walla goɗɗum a yiɗata bonnude ko woni ɗon kañum gorko ƴewata ɗum kono an debbo aɗa ƴeewa ɗum par ce que société africaine pression o foof koye debbo fawa mi jogui sehilam goto o wi dewgal Sénégal ɓuuri musde e wadde jeggi sirat e sirat kam en cuwaya toon taw kono kam mbiɗa andi kam ko woni ɗo ko kam ene muusi par ce que so tawi a woni e dewgal ngal onon ndesodiri ani gorko ko weeli ko fof wiyete ko gorko kono so metti on ceeri tan wiyete koye debbo te la plupart on rewɓe hewɓe nanɗo en goni les femmes divorcées kono gona ko victime uji ko victime uji par ce que ko hay sa dañi dewgal go a dañi ɗiɗi surtout a dañi tat tan wiyete ko yiiɗa resede boni woni koye makko te hen saahaji ko mbiyata ko yidde jaam e malede ɗum hen saahaji kawla worɓe jiiɗa resde walla worɓe ɓe ganduɗa ko aroɓe yurnade hande won worɓe ganduɗa jiiya tan jalika machallah jogui oto makko jooɗo ɗum jogui appartement makko jooɗo gara jiiya machallah tout est nickel tan mbiya yomi ar mi weeroɗo tawan ka miskine Allah natirnoɗa e mumen ko Allah yon ballodir taw kañum moom ko ari ƴettude ari ko weerade e ma miskine Allah noon weerade mum wona noon kadi gorko saɗa resa debbo yata waɗa wawi jogade ɗum nata hen sa naati hen tout va bien tawde aɗane jaam ñande foof dañƴa caɗele hay sinno ko rafi hemma jiiya jomum yaha wonma abandonné ceera e muɗum kadi wiye boni woni koye ma donc jojo fof enen Sénégal rewɓe ko victime uji no fewi Afrique ni mbiyen kono ko Sénégal ganduɗen kadi ko ɗo kalten rewɓe ko victime uji no fewi ɗum noon ko wiide bandiraɓe ɓe tan rewɓe paamen banggue tigui mo jalli ko wiyato walla banggue tigui mo jewteno ko pour yidde fammen bandiraɓe hay sen mbaɗani certificat de mariage so tawi yonti ceergal yonti jehen mbaɗa yon certificat de divorce guilen desodirde e gorko goɗɗo gorko mo ceerɗa o so tawi ko bonɗo yiiɗi ko bonnude gurdam ma yiiɗi ko tampindema o resatama opra goɗɗo resma ko hasidagal heewi wadde noon par ce que sona ɗum debbo sa seeri ɗum aɗa foti oppude wuuro gurdam mum par ce que an aɗani wuuro gurdam ma on wawi yaade on ma poursuivi pour bigami ɗum noon noon aɗa wawi sohede hen aɗa wawi kadi joom galle ma mo mbaɗeɗa amande kalis kewɗo dewgal ngal itte kadi joom galle ma mo kawɗa jinnoɗo joni surdemo hoore muɗum addan ɗum caɗele ha ganduɗa dewgal mawɗon bonna aduna ma ɗum noon yo bandiraɓe pam ɗum no fewi jalika Allah jarama a jarama oɗon banggue waɗa andi ko keddanɗen hojumuji heewani
kon ko yidde seeɗa jubbude en tant qu'une femme citoyenne en tant kadi une femme battante kadi debbo dariɗo kon kadi minen fof min gandi ka ɓi Alaji Macky Sall Alaji Macky Sall noon wonko haali ɗo e ɗeɗo balɗe ko haali ko noon won fof e yiyande muɗum en tant que enen fof eɗen gandi omo joguino droit walla ni wiyede laawol ngol no hokkimo no mbiyirni 3e mandat kono jooɗima o wi kanko hanni ɗo par ce que yidde wadde sammu konngol makko walla yidde wonko mbiyata ko wasde ñamtude ko aade ndurno e bandu men joni noon o wi o waɗani yama wonɓe weltiɓe hen wonɓe beltaki hen won yaadu wonɓe jaadani hen anna hol yiyande ma e ɗum ɗon ko waɗi ko eyyi Sali Dia min kam oɗon point mi weltoto hen no feewi parce que c'est un peu élément parce que ɓe mbi wawi simtude o wolde ko tawanoɗo Allah waɗi APR ko heewi eɗen tawa hen donc sa tawama hunde c'est haala mum ne haale kala ko mbawɗa haalde en aussi koko ganduɗa kalta hen par ce que ko an tawa le président Macky Sall président de la République son excellence wonɓe wiɓe betti ɗumen décision mo ƴetti o min noon mi jeeyaka ɓe ganduɗa betti ɗumen min bettani kam parce que je connais l'homme 2012 nde o gagné non 2013 nde o gagné ko 2012 2013 waɗi réunion goto min mbaɗi ɗumen permanence nden permanence oni woni VDN hedde cimetiére Saint-Lazare ɗo woni to galle to wanno permanence ɗo ene waɗi hewɓe hannde wonnoɓe parti e nden ko wayno Moustapha Cissé Lo en Moustapha Diakhaté en e hewɓe amin kaala amin mbiya yimɓe ɓe payi koye élection aɗa andi kanko gagni 2012 2014 waɗi élection locale 2013 on ni mbiyatmami nde fin 2013 ne fayi 2014 amin kaala haala local uji amin mbiya minen ka il faut min gona candidat il faut min gona adjoint nangam o wi il y a une chose onon sukaɓe premier mandat o on keɓata hen haydara jeehe janggoye ƴewon gandal keɓon expérience par ce que ko gandal jogoto leydi mi yiiɗa tottude on poste uji ɗi ganduɗa son tottama on gonat toon comme meuble on mbawa wadde servir leydi ndi par ce que min ƴettinimi Sénégal ko wadde servir Sénégal ittude Sénégal e point A mi nawa ɗumen e point B ko andete taw darɗo Sénégal oɗo e Sénégal mo gaynumi o anda différence mawɗo ne woodi te ɗum ko liggey waɗata ɗumen wona magie mi wawi ƴettude on mbiya ɗon e poste uji taw on ngala ɗiɗon compétence uji walla taw on ngala ɗiɗon expérience uji donc premier mandat on keɓata ɗumen ɗum fof paamon ɗum ko mawɓe ɓe mbaɗamin promouvoir deuxiéme mandat o so ari sukaɓe heew kala mo arsugo mo woni hen ma heɓen par ce que tawa ɗiggini min je vais faire mes 2 mandats et partir kanko wi noon ko gila 2013 ɗum ko gila 2013 o wi machallah te kala kettiɗo campagne électorale makko 2012 o wi komi itat mandat o à 7 ans mi wattamo 5 ans goto fof waɗa 2 mandats consécutifs yaha donc so neɗɗo haali ɗumen so andude noon ki wadde ɗumen nde o yalti 2012 omo wawno wasde wadde référendum o 2016 par ce que référendum o hokkunomo koyo wat 7 ans o arta kadi o waɗa 7 ans 7 ans ɗiɗi wona ko 14 so waɗi 3 mandat wona ko 15 14 et 15 1 an kam aɗa andi ala ko bonnata donc so alano ɗum ɗo intention hannude e 2 mandat 5 ans 5 ans wadde walla waɗa 2 mandat yaha goɗɗo kadi hokka exemple o mi sikki tawatamo wadde organisé référendum o c'est vrai que référendum nde waɗa organisé ene hokkimo droit wawde wadde deuxième quinquennat o no ɓe mbirata ɗum ɓe mbiya 3e mandat hokkimo ɗum hen droit ko par ce que loi watta rétrogradé par exemple mi sikki bon je maîtrise pas ɗon mi sikki no wiyete criminalisation vol de bétail mi anda ko 2006 mi anda ko 2017 waɗa validé woni sa wujji nagge walla mbaalu wonti crime aɗa nden wonano crime ko délit wonno mais wonti crime comme no yeyde drogue woni crime comme no warde neɗɗo woniri crime ni est ce que ñawanoɗo 2001 ene wujji nagge loi baɗaɗo 2016 waɗa criminalisé est ce que loi oɗon ene rutto ñawamo kanko ala nawrani donc loi o wawa wadde rétrograde pour wiide o waɗino 7 ans o watta 2 5 ans il sait ça leydi ndi foof ne andi ɗumen ɓe fottirte ɓe fof ne gandi ɗumen mais ɗum ɗo ko décision mo ƴettuno ko ɓooyi wiide mi watta e yettere Allah noon woni aadiyanke gona aadiyanke yettere Allah aussi minen yettude Allah liggodade e neɗɗo baaɗo noon président Macky Sall kala ko wima waɗat kala ko wima mi wawa waɗde ɗum ɗo a wawa force de mo waɗa hen par ce que sa joddima e makko sa wima ko ɗum ɗo e ɗum ɗo ɗum ɗo ɗum ɗo min waɗ ɗum ɗo mi wawa waɗde ɗumen joni mi ala ɗum ɗo joni
o wattama permettre ko ganduɗa ma waɗ ɗumen min ɗum waɗi meeɗa bettude bettanima e décision déclaration hay yebdemo mi yeɓani par ce que mbiɗa anduno ko ɗum o haalata o watta bettanima no bettiri hewɓe wonɓe parti o eɗen gandi hande Sénégal naɓe walla mbiyen monde entier o foof nana foɓɓanamo nana weltinimo kono particulièrement enen fulɓe tan koye meɗen no jibina a tant que kadi ɓiɗɗo pullo hay sa wona ko heddi ko fof walla connaissance uji hakkude mon walla ko wayno lal ko wayno a tant que ɓiɗɗo pullo non ko weltare hein parce que aɗa andi enen fulɓe eɗen jogui ko wiyete code goto comme no mbiyeten code de la famille eɗen jogui code o wiyete ko pulagu e ndimaku manam pour gona pullo il faut timmina des éléments ko waɗat ko timminta code pulagu o il faut mbaɗa ɗum e ma ha para pour mbaɗa gona pullo par ce que aɗa wawi jogade ƴiƴam pullo tawa ala jikku mum donc sa waɗi wiyete an da waɗi ko mamma en mbaɗani donc woni code pulago eɗen jogui code de l'honneur en dogata pullo dogata ko musi hay so andi koko warate hono ko wambaɓe mbiyata tan worɓe natiroɓe to mayde nde ɓuuri yakoreede to soɓe gandi ɗo woni mayde ɗon ɓe ndewat ɓe dogata par ce que hulde aussi ko wasde gomde Allah hoolade Allah voilà sa woni pullo a dogata sa woni pullo a fenata sa woni pullo a ñamtata konngol ma a jamfotako a ñamtata surtout konngol ma so ɓe wi mi warat kaari janggo nden tanira men ko noon mbaɗanno saabu guila jeeguen sene kaɓay neɗɗo ɓe bettatama ɓe nelat ɓataki ɓe mbima ɓataki wat préparé oɗo semaine komi garowo yandema c'est ça le code de l'honneur ɓe mbawno wuppude ha jamma ɓe gara ɓe ñanema mais ɓe mbiyata ko nden doole potani par ce que koɓe bettere eyyi donc oɗon code de l'honneur kanko omo jogui ɗumen so joguimo ɗumen noon enen ko fierté men c'est à saluer o waɗi ko gueɗe des grands hommes ko mbaɗata neɗɗo noon wawa wadde gueɗe grand homme tawa an a wona grand homme vraiment c'est un il est énorme, c'est un grand homme et puis c'est une fierté pour enen fulɓe mais aussi c'est une fierté pour le continent africain parce que hay tubakoɓe ene panno ha Sénégal huuɓa ene panno troisième mandat ene panno waɗa déclaration mais ɓe holliɓe que Sénégal c'est un peuple mûr que Sénégal ene jogui des gens qui ont le code de l'honneur que Sénégal sénégalité ko woni Sénégal ko rendini en ha gonɗen Sénégal ko ɓuraniɓe neɗɗo kañumen c'est ce qu'il a dit neɗɗagal sénégalais Sénégal yaara yeeso wasa huɓɓude ɓuranimi min hooram par ce que aussi hay tande nde yimɓeɓe pelloytede ko yimɓe men jahata pelloyte pour Sénégal yo continue darade et le président Macky Sall il a fait la même chose o haɗi Sénégal huɓɓude o continue Sénégal waɗ briller kadi o ɓeydi brillance o e sine chaîne internationale hollirde on est des grands hommes on est un petit peuple par le nombre mais un grand peuple par les actions machallah vraiment kanko hokki en oɗon cadeau machallah Seydi Gadjigo yewtere nde waɗi fayidu no feewi so woni no sago men en jooɗon ɗo pendant 2 heures temps ɗen gandi sen haali ko gartam wonata ko noon ko mbiyata ko ɓuuri ko tekkude e ngaari ndi heƴƴani e barmi goto o wadde noon eɗen gandi kadi ndeɗo yewtere ko jokkar an foye faadede mami ñoƴƴe kadi mi artima ɗo par ce que mbaɗa andi kadi ma bandiraɓe caggal nde ɓe ketti ndeɗo yewtere mami mbi kadi ya artu machallah eɗen gandi sa arti kadi ko gartam tan e dental ngal tigui haala ka foof waɗi fayide machallah ɗum noon eɗen gandi ko dokkanoɗon hojomiji kuuɓi holkol ngol ma mbaynigo maji men gaɗen gudden yewtere nde saaha goɗɗo eyi yettude ɗum yettude Allah tan jogade cellal e wawde fidde doga e haajuji muɗum doga aussi ko ɓeydata men ko ɓeydata aussi leydi ndi mais aussi ñaahde ɓiɓɓe Sénégal en général ɓiɓɓe fulɓe en particulier yoɓe daro ɓe darno koyɗe ɓe ganda Sénégal gonɗen koye e pays walla état walla territoire e gonɗo e mahede leydi noon sene maahe ko ɓiɓɓe leydi tan mahata ɗumen mbiɗa heewi wiide tubab so itti 1 milliard hokki leydi wani Sénégal c'est parce que mo andi mo gañoɗo 100 milliards te so heeɓi 100 milliards o nawtata koto imminoto donc suka men yoɓe daro ɓe darno koyɗe ɓe maha leydi ndi ɓe jejjita hen koye mabɓe par ce que état suji mahan balten hande ɗi won manoɗo ɗi te ngalaɗo nde ɓe mahata nde wona kamɓe tan ɓe mahan suka men aussi wiyaɓe joolima e immigration clandestine he eɗen ñaago Allah yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna jooɗiɓe ɓe cuwa yaha ene ganno yiyade yoɓe joƴƴin ala foof ko dartoyte toon ko ala ɗo kala to gonɗa sa a felliti a daranima ɗumen aɗa fina law aɗa hiira jippade so Allah jaɓima Allah hokki ko cuuroɗa ɗon et je peux pas comprendre aussi neɗɗo liggo rendina ha wona 500 000 walla 1 million totto ɗumen joom maayo wiyene taccinma de Saint-Louis
aux îles Canaries 1700 km e bateau fenande ko ɗon fuuɗi te neɗɗo so jogui hakkille seeɗa mi sikki ɗum ɗon fota nadde hakkille mum to joɗɗa e leydi hande niɗɗa 500 000 1 million sa jaggi onon 500 000 e 1 million sa liggimomum wodat ko jibini tous nos grands milliardaires wonɓe ɗo e leydi he que ça soit Aliou Ardo Sadio Cheikh Yérim Séguén que ça soit ɗo jetteteɗo Mboubo que ça soit Cheikh Amar en ɓe puɗɗoraki ko ɓuuri 100 000 francs Alaji Demba Ka en ɓe puɗɗoraki ko ɓuuri 100 000 francs te hande sukaɓe tokosɓe nanɗo e nder Afrique hande kala ko dartete koye Afrique woni on est béni kala ko Ablaye oɗo no wiyete kadi Abdoulaye kala ko dartete Ablaye Walle en yarham oɗo kay Ablaye Elimane Dia Yalla yurmo ɗum ɓe mbaɗi yani immigration hande woni Europe koko gassi Europe dogantani ko ɗo ko ɓe goni toon ni eɓe goni à l'aise ko matiére première uji men gonɗi ɗo ko ɗo iwata énergie o ko ɗo maaro ko ɗo guerte ɗe ko ɗo diamant o ko ɗo oro ko ɗo nangue ngue ko ɗo leydi remateni ndi ko ɗo ɗum ɗon foof ɓe ngala en mbawa jogade ɗum ɗon jogoɗen 65% de notre population men heɓani 30 ans taw mbiyen enen eɗen continuer sous développement ha jarana en jolde bateau ɗum tan mbaynortonomi il faut jaggen hakkillaji men ganden il faut liggoɗen leydi ndi hay goto liggantaka e leydi ndi surtout il faut duttoɗen e ndema surtout suka worɓe minen kam komin rewɓe dole amen kewani saabu leydi kala kokkuɗa ɗumen rutte eɗen mbawi soñde enen walla soɓe coñi ɓe gaddi nanne e nder paabi he voilà a faami ɗum noon ko ɗon tan mbaynortomi yettude téléspectateur uji ɗi foof yettude aussi galle Pidgui TV ñaganade ɓe Allah ha yesso ɓe jetto toɓe mbaɗi visuel de yettade to par ce que foof koye gartam men enen leñol fulɓe mais aussi gartam jaram Seydi Dia machallah jarama jumel d'amour madame Sow ala ko bonnuma sona e ndeɗen yettode en calmini ɗum kadi joom galle meɗen Malick Paty Sow eɗen mbiyam hangan kam ko Allahji oto won noon Allahji ullundude aɗani sosoɓe so jeehi garti gona ko Allahji ullude e mbaɗa bato ɓe nodda dombi ɗi ɓe mbiyam yo Allah waɗ ɗum hajju jaɓaɗo non noon en beltinimama no fewi la Lyon yewtere nde kadi waɗi fayida eɗen mbiya tan ko mbiɗa ko Allahji Macky Sall ko waɗi ko fulɓe foof beltima ko fierté men noon foof nde tawno e mbi ko yimɓe jinma ko fof ko banden jinma ko ɓuuri ɗum wadde noon so aduna Allah fof en wulla en foɓɓanamo kelle ala haala ko enen fulɓe enen fof en beltima hande haymo wondano e makko ko waɗi ko tagui ɗum weltade hande ha yettimo kadi yen gandu machallah mun ɗo leydi ndi kadi ne sohlimo kadi mo jokku kadi wadde servir leydi ndi par ce que ñande no haale haala makko o président uji meɗen keewi so jalta leydi ndi walla jalta continent o kanko o yaltata continent Afrique o yaltata Sénégal ko ɗo heddoro e leydi he wadno ɗeɗen gandi kala bawɗo jottiyade leydi he inchallah mo dusodira mum kadi mo wallu ɗum ha yettino golle ɗo fuɗɗinoɗo e wadde ɗen mbiyama Seydi Sall Ngari o weltini aduna allo foof kono noon o woni fierté fulɓe tigui Allah jarama on jarama enen jagganno en hande kaɓirɗe ko Abouba ene wonde Alassane Sow ñaamo ñebbe o kono noon to e montage o ko Ali Samba Ndende Fall en jarnimama en jarnima ɗon yi dendagal liggotoɓe e nder piindi e dendagal jagguɓe golle ɗe kono noon en jarnima dendagal yeeɓiyankoɓe piindi wonɓe ɗo e leydi ndi surtout noon wonɓe diaspora ɓe guila wonɓe to e France ha Allemagne ha Italie ha Espagne ha to États-Unis ha Canada Londres partout dans le monde eɗen gandi kala ndeysane nde ɓe jeehi ɓe dawi ɓe jippi haade mabɓe lelade ko mabɓe kuccite télé mabɓe piindi TV ɓe jeeɓa ala ko natat ɗo hane ratam eɗen mbiya Allah jarama ɓe jarama kono noon eɗen jetti tigui yeeɓiyankoɓe wonɓe ɗo e leydi ndi wonɓe ɗo e Afrique guila Mali guila Mauritanie guila Gambia ha ɗo e Sénégal partout eɗen gandi koɓe yiɗɓe tigui ha Tchad ñande noddimi kongo pullo Tchad naajo hunde nde haawi kam no fewi omo haala pular mboɗo haala pular min donki famodirde kono anduden tigui hankkandi piindi yaaji tawde hay Tchadanaɓe ene jeeɓa ɗum te kadi o jooɗi kadi ko to e Libi wadde noon wiide pulago ene yaaji yo pulago yaari yeeso Allah jarama on jarama kala ko weele yewtere nde ko fewi hen guila jonde nde hay haala ka ko Allah subahanahu wa taala o kala kadi ko ngakki hen ko kalɗen ɗo perguitoɗen hen taw en tinani kadi yoɓe gandu kadi wona ɗum wonno fandare meɗen jiɗɗen sen jooɗim ɗo kala ko kalɗen taw ko wonata nafoore e leñol ngol wonata kadi ɓuural kadi ko wonata kadi gartam wadde noon enen mbiye jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓottan duuma men Allah jarama on jarama hayo yam yo hayo yam ye hayo yam yo hayo yam ye hayo yam rewɓe Afrique jarama on jarama
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma